biɗo naɗo on kay jingani furanko bandiraɓe ɗum noon Daouda Moussa Dia e inde mbiɗa nde nafoore nde kalɗa nde yimɓeɓe fof notimama hen wuura amen ngo noon ene waɗi fedde wiyete ko nafoore nden kam paama woni tokore mum minen pop amin ñaagui Allah ko daarete ko yen jogoro jaam hecci hanki noon goɗɗo wimo enen kam mbaɗa ɗum ɗo kam wawa dirtinede o wiyala koye mata heblaki dirtintaki de sa paran tan hoot Daouda kam ko parɗo tan ndeke ɗum ɗon nen ɗon heddi ko wiide somi laamima mami waɗa noon sa laamaki noon no mbatta holno mbatta biɗo somi laami waɗa noon o laamaki noon Daouda waɗini en guila laamaki min mbima Seydi Dia a jarama oto juumen koye carte faya kala ko neɗɗo yiɗi Daouda ene jingana Daouda laɓɓinen woto o ha laaɓa omo yiɗi haalde ɗum seeɗa neɗɗo so a fini subaka ñande ñalawma woote dimanche ko wiyete kappuji ɗi ko e simisaji ɗi ɗum fof koye kanne ɗum ga yahata école mbaɗe wuttema laaɓɗo jogoɗa carte ma d'identité sa yettima irno bureau ngo ƴetta carte ɗe pop